fergoji fulɓe so kalama tan leydi Mauritanie ndi ƴettata hen ko heewi sabu ko ni ngendi fulɓe mbeɗa wiya fuutotoro yuman pulagu kono noon kadi ɓuuri heewde fof e wonande yuman pulagu ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie fergoji fulɓe fergo ɓurgo towde ngo ganduɗa ngon kam to banggue bindi noon kalaten saabu won fergoji hay goto wawa teskitade sa'aji majji saabu bindaka ɗo yimɓeɓe cikkata ɗo ɓuuri ɗon no feewi waɗi fergo woto wiyetenongo fergo mboroɓe woni waɗaɓe ɓe perino e wuuro leydi mbiyetendi Égypte ndi duuɓi temettati haɗi Annabi Isa jibinede ɓe jippiti e nder leydi mbiyetendi Tchad ɓe ngari haɓe kuufi weedu wiyetedu lac Tchad ndu ɓe ndewi ɗo wiyete lagon ko maayo wiyete noon ɓe jorti e nder leydi mbiyetendi hande Cameroun ɓe jooɗi wuuro wiyetego Ngawdere haali ɗum ko Mouhamadoul Arabi onno ko Égypte naajo ko windeyanke to banggue tarih ko kanko haali wi ɓeɗo fulɓe waɗaɓe mbororo en ɓe ko kamɓe gadi addude nagge e nder diwan biyeteɗo o Ngawdere ɗum noon addanno en kadi yaade mbaɗuɗen witto Ngawdere nde jaaɗen toon tawɗen Ngawdere ko woni leydi ɓurdi heewde nagge somi welama mi wi aduna o fof ko Ngawdere ɓuuri heewde nagge sabu en gondi e Abou Ousmane gorko pullo gadiɗo wadde miijo muɗum yo nagge waɗane julde nde ganduɗa ko teddugal nagge e nder aduna o fof yimɓe fof tina wonde nagge ne teddine kanko addi ɗum wadde ɗo Ngawdere ɗo hitande ujunnaji 213 jaaɗen kawriɗen hen on gorko pullo en yoddima e muɗum e nder range mum ñande ñalande nagge nde o ƴarima yeeso men ujunnaji 2 nagge ujunnaji 7 nagge jino wiide ñande hen neɗɗo yi ujunnaji 2 kala haddi ujunnaji 2 kala hadde temedde ujunnaji 5 rebbe rewna yeeso yimɓe ene waɗa défilé ɗi jaara sese ɗi jaaha ɓode dogo ɗi nguusa ɗi darto ɗi mbaɗana armée waɗeta ni défilé kawisa Allah mawɗo kono gooƴi waɗe caggal ɗum gontume leydi ndi ha woni tumunna gartume makko nanmi emo jogui kilométre uji 5 ɗi o remi ɗum ko gawri men mbiyetedi makkari kamɓe mbiyata masra eywa garmi mbimi ɗum mbeɗa yiiɗi o wi guesa ba soñama guesa fayi hunde wala toon mbimi min kay mbeɗa yiiɗi ni yiide matériel uji ɗi saabu guesa ba ujunnaji kilométre uji 5 so remama foof rendine une rufte waɗe jamde ko heddi gawri ndi ko waɗe cegle waɗe condi usine ne woodi taw foof ko kanko jeyani hoore makko ɗo matériel o yaltata mbiyami ƴeewa kono kanko o wi an ka jinmi ni ko pada kam ha mi waɗanma invitation jehen rance ƴakken kusel jaren kosam e kamɓe mbiyata tew tan ko kusel jaren kosam ni bisimilla ha joni en hawrani min welimi o noddi aynaɓe 10 e nder aynaɓe makko o wi goto fof yabdu temedde 2 nagge e hay ujunnaji 2 nagge ɗi mbaɗa e nder range o ñande hen directeur makko range o ari e sam mbimi joni range o hono foti kilométre ko taari range o waɗa galle ha hiɓɓi o wi capanɗe 7 kilométre ina wuure nder capanɗe 7 kilométre ujunnaji 25 nagge rebbe e ngaari mbimi eyyi o wimi ha kanko gorko garɗo heccanki ɗo mo jiiɗon biyeteɗo Bouba Nana kanko e hoore makko nayi makko jottima ujunnaji 20 goɗɗo nani toon one kadi nayi muɗum jottima ujunnaji 20 ɓeɗo gonti koye Ngawdere ina waɗi goɗɗo mo ganduɗa hande embo toon Baba Amadou Dan Pullo hayɗo e portable mbeɗa wawi mon hollude gurdam makko ko canal français ƴettuyimo hande kanko o wi ko hedde makko wonta haalde naggo makko no foti saabu wanda o wawi haalande yimɓe ko pucci makko no poti ɗo e nder canal France nde yeehi nde waɗi witto ene yetti e joguire pucci o kanko haalata e ɗemgal français o wi j'ai 8782 chevaux ujunnaji 8 e temedde 7 e capanɗe 7 puccu ɓeɗe jogui ɗum wadde noon nayi makko kanko o natti wawde limade ujunnaji ɗum ganda kana foti o ari ɗo e Sénégal ko ɓooyani wiide Macky Sall
waɗi ni gawlo makko mbo yamiri yo yimɓe Macky Sall yimere hewɓe ne jogui yimere ndenen taaro yaaha koye fergoji ɗi kalan ɗen fergo wongo iwiɗo wiyete tichit e nder leydi Mauritanie ɓen fulɓe naati e nder leydi ma e Sénégal tacci kettoye bangge worgo leydi Sénégal ndewi ko e diwan wiyeteɗo ferro naati leydi wiyetede Fouta Diallo jaltoyi koɗi hande koɗo wiyete Sierra Leone sa namnima fergo mabɓe ɓe mbiyatma minen komin fulɓe accon hakke Adrar naɓe ɓe peeri koye Adrar noon beela ko Algérie o saabu Adrar no woodi diwan wiyeteɗo Algérie région Adrar mo Mauritanie kono kamɓe mbi tan ko Adrar ɓayde gon fergo nden ɗiɗo leyɗele fof illi mumen gooda tan wadde ɓe mbi e nder deftere tarif maɓɓe nde ɓe dokkimi nde woni hen fulɓe ɓen ɗon wonɓe Sierra Leone ha yeehi Libéria e hunde Guinée ɓe peeri koɗo wiyete Adrar mbiɗen fergo ɗiɗaɓo ngo woni fergo adɗo tichit perɗo ɗo e tichit nawi fulɓe ha yettinoy ɗumen e nder leydi mbiyetendi hande la Guinée to wiyete Fouta Diallo kono noon bandiraɓe ko haawi yimɓe tarihiyankoɓe hewɓe woni dartiyankoɓe ɓeɗon fulɓe immiɓe nder leydi Fouta peeri sabu ko ha konnguli ɗiɗi goni toon ɓe mbiyanma minen komin fuutankoɓe min peeri ko Fouta kono noon ɓe mbaɗa kadi konngol yiɓgol wonde koɗo wiyete tichit min peeri ko arɗo tichit ferni amen e nder gonɗon fergo barinaɓe e yirlaɓe goni ardinoɓe fergo ngo kono girlajo kaalaɗo o woni mawde ilo Moussa ɓe mbiyatamo Moussa walla ɓe mbiyama mawde ilo ko kañum feri nawi fulɓe yirlaɓe joɗɗin ɗumen ɗo wiyete laaɓe heddiɓe ɓe ko barinaɓe joɗi hakkude maaje ɓen gontoyto timbo e timbi kamɓe jooɗoyto toon kamɓe gonata laamatoɓe laamu almamiya e nder leydi Fouta Diallo caggal ɗum ha joni fergoji fulɓe ɓimmima e Sahara ngari ha e nder bange worgo Algérie bange hirnage Niger ɓe kuufoyi maayo walla weedu wiyetedu Lac-Tchad ɓen fulɓe wuro maɓɓe laamorgo maɓɓe mango wiyeteno ko Mboro koɓe Mboreɓe ɓen ɗon fulɓe nen tawe hande e nder leydi Nigéria leydi Niger leydi Burkina Faso kono ɗo ɓuuri hewde koye leydi Cameroun e Nigéria noon ɓe jaari ha ɓe jottoyi hande Tchad fergo heddigo ngo ko Helmasina en wiyeteɓe Helmasina en wonɓe ɗo e nder leydi Mauritanie ɗi ko ɗon tigui fulɓe masinankoɓe koɗno ko ɗon ɓe kewnoɓe goni ɗon duuɓi kewɗi yi ha boye woodi hen fergoji kadi immiri ɗon naato e leydi Mali ndi jooɗi hande ɗo wiyete Bourgou ɓe kuufoyi ɗin ɗon nokkuji biyeteɗi masina tarihiyankoɓe mbi fergoji ɗi noon mbaɗi hen ɗum waɗi fergo wiyetengo fergo ummingo Malle hitande junnaji hitande 1900 9e siècle ɓeɗo perno e biyeteɗo Dikko Siramali Boubou walla ɓe mbiyata Dikko Siramali Walom ganna baccam boɗowal makam wonno hoore fulɓe ɓe kono noon bamarankoɓe laamino on saka biyeteɗo Makam Simbara ko oɗo laamino laamu kewgu doole bonngu ñangu addani fitina leƴƴi laamanoɗi ha sunkoɓe bamaraɓe e fulɓe e sarankulleɓe e wiyeteɓe hono wiyeteno koroboroɓe ɓe hen mbiyata ɓeɗo foof peeri paati banggue worgo naato e leydi Mali ndi kono Malle wonno ko banggue worgo leydi Mali ndi banggue o leydi Mali ndi worgo leydi Algérie ndi banggue hirnage Niger funnage leydi Mauritanie ko ɗo Malle wonno gure nayyi gonno ɗon mawɗe Mboro Malle toɗo ɗume Fouta Kindi e Masina Pulaabu Jeyno ɗo hewno ɗo kewgol mangol so uji nayyi ɗi batti ɓittodirde jawdi ndi heewi wooda kadi ɗo ɓe miiji nokku mo ala nayyi kadi ɓe nawato nagge ɗum ɗo koye miijoji maɓɓe mawɗi gonno gam sarde nayyi e nder leyɗele Afrique fergo
wongo ɓurgo kadi wonde fergo laabtugo iwgo e nder leydi Mauritanie ko fernoogo Kumballi wonko girlaaji gooto biyetenoɗo makam Pateru Dialiga e on sahaa Dialiga makam ɓesgu mum honno ko Kumballi woni maqama hannde o e yirlaaɓe peri ɗon ɗiɗo worɓe ɗiɗo kan janden wiide peri ɗon biyeteɗo Boubacara Mawde peri caggal makam Pateru on nawi fulɓe ɓe joɗɗinoy ɗumen masina biyetenoɗo Boubacara Mawɗo ko on jibinoyde waliyu Allah biyeteɗo Amadou Sikou Hamadi Boubou joɗinoɗo leydi masina kono makam Pateru Dialigo on feri kañum koye 9e siècle kayne diko Sira Mali Boubou ferni fergoji muɗum iwi malle jeehi payi nder leydi Mali kono kadi makam Pateru Dialigo kadi ferni fergo muɗum ɗen maqama ɓen kadi payi Mauritanie payi leydi Mali ɓen noon gon fergo ɓuuri laabtude ngo taarih yejjitani gila ɓe immi maqama ɗo ɓe ndewi e baɗate ɗe ɓe mbaɗi e nder diwanuji ɗi ɓe jeehi ɗi ina laabtina feewi sabu addi ɗum kanko makam Pateru Dialigo nde o yetti diwan biyeteɗo hande Kunari o joɗɗinɗo ko biyeteɗo makam Pateru joɗɗinɗon ko wiyeteɗo o yeehi keke o nawi toon gorko girlaji goto biyeteɗo Boubou Mayri koye nder Boubou Mayri asko muɗum keke ina askitono worɓe jambareɓe fulɓe salatoɓe yirlaɓe ha biyeteɗo enen mbiyata yera mama kono noon yimɓe hewɓe ne gandi o ɓuuri toon darjirde ko sila makko yereɗo dande wonde pulori kala haw ɓeɗo joɗino e nder leydi Masina lamorgo mumen wiyeteno ko keke o nawi Kunari gorko biyeteɗo Ibadou Yera Paate e nder Ibadou Yera Paate gorko biyeteɗo Hampoɗeje Hammadi Paate yelle yaltoyi hen gorko lawake laamiɗo kayne ko perejo ɓeeto ko yirlaɓe jalluɓe kono ɓeeɗo ko fereɓe sosoɓe jooɗi Kunari guelajo jibina e juuɗe gorko biyeteɗo Hampoɗeje Hammadi Paate yelle o ɗiɗo fergoji ko fergoji laaɓɗi keppinaɗi e nder taarih fulɓe kono noon worɓe heewɓe wolarɓe peri e nder leydi Mauritanie e leydi Masina ɓe naatoyi Lakchat ɓe kuufiri maayo wiyetego lago ngo mbinoɗen naane ngo ɓe jeehi ha ɓe jotti maayo wiyetego Faro ngon Faro tawate hande ko e nder leydi wuro wiyetego Ƴoola Mahamadou Barkindo Ali Moustapha koye ɓen ɗon jeeyakoɓe worɓe wolarɓe kamɓe ɓuri laamade hakkude Cameroun e Nigéria kono noon yirlaɓe koyenen toon ngati toon ɓuri toon ɓoyde e ɓeɗone kadi taarih mumen koyne haale sa naati leydi mbiyetendi ndi Adamawa naati leydi Cameroun woɗaɓe ɓe ɓinoɗen naane ɓe koɓe tato ɓe jotti wuro wiyetego Tibati ɗon arɗo adi e nder leydi Cameroun min wiyete arɗo ko min jeeyi min laami e nder leydi Cameroun adi ɗon ɗo Tibati ɗo adi waɗde laamu ngu kay ko girlajo kono noon adi yettade nokku o adi jeyde nokku o ko woɗaɓe arɗoɓe tato garno garde nayyi ko kamɓe jooɗi ha leydi ndi andi ko wiyete nagge arɗo ketugol e arɗo bijji e arɗo kooba ɓeɗo tata tawden ɗon e taarih no haalano men ɓeɗo garno jooɗi nder e nder ndiɗo leydi wiyetendi hande Cameroun jeeyi gawdere ko kamɓe mbaɗi timaɗi maɓɓe to Sékou Ousmane Danfodio namni yo wolde waɗ taw ko jihadiyankoɓe waɗo darnoɓe islam o rokki drapeau o gorko biyeteɗo Adama Modibo Adama on Modibo Adama jibini Bobba Amadou on Bobba Adama jibini Hamma Bobbo on Hamma jibini Ousmane jibini Moustapha jibini Ali jibini Mouhamadou Moustapha Barkindo o garno ɗo ɗeɗo balɗe wadde ko oɗo woni tanum Adama wa ɗiɗo fergoji noon kanji noon jibini hanti kala ko wiyete pullo sabu ɓeɗo adinoɓe ɗon waɗaɓe adinoɓe ɗon ɓe tigi mboroɓe ɓe ko kamɓe jeehi hande ɗo wiyete Burundi e Rwanda ɓe mbi ko joni ɓeetone ko ɓeega mbino fergo ngo ummima to duuɓi temettati caggal jibinede Issa ɓe jotti Rwanda e Burundi ko duuɓi temettati caggal jibinede Issa wadde fergo ngo waɗi duuɓi temedde jeegom nde ɓe jotti Rwanda e Burundi ko kamɓe keddi toon hande ɗemgal yeehi kono ɓe gonde kuule maɓɓe ɓe gaynanayi maɓɓe sa wiɓe fulɓe ɓe jaabo kono noon ɗemgal ala ko ɓen kadi jewti ha Madina Munawwara
e nder leydi Rwanda e nder Rwanda ko be fulbe kono demgal ngal koko majji bo demgal ngal wiyama majji natti wawde haalede gila e yontoji duuɓi temedde caggal jibinede Isa e ngal haalateno on yonta kono noon yende ha ɓooyi demgal ngal yeehi hol demgal ɓe kalata joni e joni ɓe ɓuuri hewde haalde ko demgal bantu en e ɗon ma en gartu e to firgoji ɗi ha hande sikki ala no puɗɗorɗa firgoji guila e temps waɗaɓe ummiɓe ɗo enen to Tichita Tichita ɓe koye nder leydi min Mauritanie ɓoyade ko gummimi toon festival bannoɗo toon eɓe kaala les villancins mi tawtorama festival hikka o sikki ala firgoji fulɓe ɗi tagi fulɓe jaaji e nder windere Afrique joni noon holto battini tan hande e nder Afrique ɗo mbawɗen wiide hande fulɓe ene jogui ɗon doole ene laamo toon taw ko laamu ganduɗa keptinamo e nder windere nde e laamu fulɓe jaaha ngara jiiya tawa jomum en hayso mbiya ko kañen laami e pouvoir kono kayen laami économiquement kayen jeeyi ngaalu jeeyi kadi laamu ganni heptinede e tintinede tigi tigi tawata ɗum koye nder leydi Nigéria walla leydi Cameroun ko ɗo ɓi pullo woni ɗo beelol mum owata waɗimi ɓornade oɗo dollokke wona emo ngarɗi ala kono noon ko wuttel laamu oɗo rokkimi ɗum ko wasir Mouhamadou Barkinde oɗo garno ɗo wasir makko biyeteɗo Hammam Ngom kamɓe rokkimi oɗo dollokke de garmi e leydi he ha mbanmi hitande mbeɗa yaaha ɓii ko nawimi ha to makko min mbayodira o wi beele o heeɓi e cumci laamu o wi o heɓani o wiya dokkemo cumcol nden oɗo dolloke yaltinani dokkami ɗum ɓornoto ɗum toon tan ko ɓi pullo lawake laamatoɗo gouvernement o jogui toon kanko Mamadou Barkine oɗo waɗi hitande mbeɗa yiiɗi yiide mbeɗa ronki hitande timmude mbeɗa ronki yiidemo no ɓuuri yiide président leydi foof gondi Afrique jiimi sabu wona e waɗi tan damade a wawi yiide jomum sa faayi e damal galle ngal ɓerde ma deƴata te ko noon ɓe poti koɓe 49 wonɓe 15 e nder leydi Nigéria 26 laamiɗo gonɗo e nder leydi Cameroun leydi Adamawa kamɓe fof ha ñalawma hande ɓe mbaɗane ko wiyete faada ñana yontere fof ma yimɓe ngar arɗoji gonɗi dowɗi jowro en wonɓe dow ɓe aynaɓe ɓe woɓɓe jeeyaɓe leƴƴi goɗɗi ɓaleji ɓaleɓe wonɓe toon ɓe kamɓe fof mabɓe ngar ɓe tawtore ñande dimanche woɓɓe mabɓe ko ñande aljuma mbaɗen faada haysen tujjade kam korfina ɗen yeeso laamiɗo ɗum lawakoɓe wonɓe dowri ɓe fof dokkat ñalade nde haqqe yimɓe fof jippo ha ñalawma hande e laamu ngu ene heptini gueɗe mabɓe koɓe mbaɗata ko laamu ngu leydi Nigéria e leydi Cameroun no heptiniɓe eɓe jogana budget denaɗo mo ganduɗa ko kamɓe gouverneur saabu leydi Nigéria sen dokki yeru ko leyɗele 17 ndentina mbaɗa état goto mbaɗa laamu nguto e nder 17 ɗi kala ɗo hen ɗo président fonno wonde wonata ɗon ko gouverneur kala gouverneur ɗo foti wonde laamiɗo nani ɗon so tawi on mbi oɗon ƴetta gouverneur onon laamɓe hande ɓe laamiɓe ɓe leydi ndi état so yiiɗi nawde toon gouverneur ko ma wayno laamiɗo Barkinde Mouhamadou Moustapha oɗo walla laamiɗo goɗɗo o signina wonde o mo mbiɗo yo won gouverneur ɗo am ɗo mi jaɓimo comme gouverneur so jaɓani on ɗon natta leydi ndi natta wuuro ngo kanko ƴoolo mbo laami o kanko ƴoolo mbo laami o de garmi e muɗum ujunnaji ɗiɗi 14 on saaha ko million ngaji 13 e temedere ujunere neɗɗo o laami de ummimi ɗon jaami leydi Kano laamiɗo Kano anniversaire mum gorɗumi koye caméra mana mbeɗa ƴetti film aji ɗi fof on gorko pullo kikiɗe fof so hirdide koye 1.5 ndimagu fof mbeɗa jogui film aji muɗum 1.5 ndimagu ndewata caggal makko farisoyal manggal tiima e oɗo gorko pullo duuɓi 40 ɗi ne pawi mbiya ɗiɗi walla ko hitande kanko laami toon kanko woni limamu ratiɓe o ko kanko woni ɓi pullo laamiɗo million ngaji 24 kanko laamiɗo leydi Kano leydi Cameroun million ngaji 24 ɗi pullo ene laami ɗum donc wadde battane tigui walla fayida mawɗo ene wawi yitede e nder leydi Cameroun e nder leydi Nigéria eywa sa ƴettudima kadi goɗɗum fulɓe Fouta Jalon kamɓe de ɓe naati leydi Fouta Jalon ndi mi wima nane de ɓe ngari eɓe goni fuutankoɓe ɓe ummi Fouta ɓe ngari ɓe jaggi leydi ndi ɓe garde islam woni kawis ha hande fulɓe donki famde
fulaaɓe tawaaɓe ɗon ɓe ɓe tawi ko fulaaɓe no laami en ngoni e nder leydi ndi hay gooto waawa wiide mbiɗa ko duuɓi ujunnaji ɗiɗi ɓeeɗo fulaaɓe naati toon walla ko ujunnaji joyi walla ko ujunnaji ɗiɗi hay gooto annda en tout cas fuutankooɓe ngari nde tawi ɓe toon ngari kene gonde diine ko de ɓe mbaɗi jihaadu wolde wiyetede talansan ko ñande heen ɓeen ɗon fulɓe fuutankooɓe cuɓni fulɓe wonnooɓe ɗon e woɓɓe heeferɓe fof o wi ko geɗɗi tan woodi fuuta hanti ko jalon ko dugu wiyeteno min innitiri ngo leydi maamiraɓe amen ngo wiyete ko fuuta laamu ngu noon nder fuuta hannde jooɗotoɗo tan ko juulɗo mo jaɓani juulu ko maccuɗo amen gonata so ɗum ala jalta leydi ndi jaha goppita amen fuuta jalon koye on saha fulaaɓe ɓe fof naati islam tawti bandiraɓe mumen fulɓe ɓe jooɗi ɓe gonde leydi ndi kono holluma ujunere e temedde jeeɗiɗi e nogas joyi woni de fuuta jalon waɗi ko wiyete révolution islamique muɗum waɗi jihadiji darni lefol laamu fiila gorko gooto e maɓɓe ƴetta wiya yo ardo waɗa lefol ko biyetengol allemagne e nder nden hitande on ɗon gorko laamiɗo de o maayi nde ummade nden ha tubakoɓe naati leydi ndi démocratie gonɗo e fuuta jalon o alano Europe o alano hay ɗukko gooto sabu ɓe peccu ko wiyete pouvoir laamu ngu ɓe mbi laamoto e leydi fuuta jalon tan ko ɗiɗo ma gona sériyanke walla gona seeɗiyanke woni firiya jeeɗa soria walla alfaya ɓeɗo ɗiɗo ɓe ƴettata comme mandataire ɓeɗo ɗiɗo kadi ɓe gotodirat so joomum wotanama ƴetta fiile lefol laamu poɗɗo wonde laamu kono fiilata ɗum ko wuro wiyete ko Fugumba toon assemblée nationale Fouta Jalon woni so tawi wonɓe toon ɓe jaɓani fiildema lefol laamu a wawa laamade Fouta Jalon sa fiilama lefol laamu Fouta Jalon a wawa hoorde wuro mon toon soria laamoyɗa toon walla alphayaji oɗoyɗa toon capital o waɗa koɗo wiyete timbanke noon laamata ko Fouta Jalon Fugumba lamminata kono kayne laamato tan ko soria e alphaya kono soria e alphaya kadi hay goto fiilata neɗɗo laamu kadi capital o ala toon Seydi Diallo bandiraɓe ɗo ke Dono SAMBA PAATÉ Kelle